yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Tambacounda funnangue leydi Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to wiyete Paris lamre France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalawale mon bismilla mon ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka talata hande waɗi duuɓi ɗiɗi ko fedde Hamas yanuno e dow Israël jeeɗiɗi lewru sappo ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati wonno ko ɓuuri ujunere neɗɗo waranoma fodde temedde ɗiɗi e feccere nanganoma guila nden kono Israël wari fodde capanɗe jeegoɓe jeeɗiɗi ujunere ko ɓuuri million ɗiɗi eggi no wondi heege yakare dartingol haare nde no joga hayso tawi jewte no fuɗɗa e o saaha ɗo kaleten toon to Égypte ma en garti oɗo kabaru to France heɓugol hoorejo jagorɓe France woni hunde sattude tedduɓe ardiɗo jagorɓe leydi ndi jonniti walla rokkiti laamu makko hanki ngal pellital jibini duko e haalullaji mawɗi hakkude yimɓe politique leydi France Emmanuel Macron hoorejo ndi leydi jaɓi ngal pellital kono o hokki balɗe ɗiɗi Sébastien Lecornu leyɗele kewɗe noddi jewte e peeje wal haali politique nder France to Mali kam ŋakkere kisal no teska to wiyete kidal yimɓe heddinoɓe toon no doga jalta ngal diwal ala ko saabi ɗum ko wona uddere dental murtuɓe azawat e janguji kuriyankoɓe zenim e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati kono Mali e walidiɓe mabɓe Wagner keptuno kidal kono ala ko gasi tedduɓe bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko balɗe jeeɗiɗi e lewru sappo ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi en kaali waɗi duuɓi ɗiɗi ko fedde Hamas waɗi jangu e dow Israël wonno ko ñande jeeɗiɗi sappo ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati fedde Palestine naare nde wari ko famɗi foof ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo nangui fodde temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e goho neɗɗo guila nden konunkoɓe Israël mbari Palestine naɓe capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ujunere fodde million ɗiɗi piccal temedde ɗiɗi ujunere million neɗɗo ngala galleji ina gondi e heege o saaha mo kaleten hande ñalawma gadano kaldigal hakkude imminaɓe Israël e Hamas to Égypte joofi e ɗaminare jewte ɗe dowlaji dentuɗe Amérique ina ɗamini maɗe jewte e dartin haare nde toon to Gaza Abdoulaye Diallo. Israel e Hamas fof jaɓi peeje jajjere Donald Trump hoorejo dowlaji dentuɗe Amérique ƴetti tawi ina jeeya hen dartinde haare nde accidde yimɓe nangaɓe ɓe e yettinde Gaza ballal tawi noon leyɗele arabeɓe e ɗe tubakoɓe no tambiti ɗe eɓɓoje Donald Trump kañum noddi yo kaldigal yawgal waɗe ngam heɓde nanodiral cakkitingal saabu Washington ina sikki ɗaminare ngam jofnude haare nde duuɓi ɗiɗi meeɗa ɓurde mawnude wano ni wiide woɓɓe e Égypte naɓe tawaɓe ngal kaldigal Hamas ina ɗaɓɓa labtinde toɓɓe kewɗe ina jeeya hen jamiroje wonde Israël ina jogori hutorade fodore mum ngam ittude kono mum e Gaza so tawi habdiɓe fedde Palestine nde goppi dole mumen e woppide kono mumen mi wi'ama dawal arnal kaldigal ngal foti timmude ko e nde yontere nden miɗo ƴama mo kala yo daro no yawiri andin Donald Trump ka mediaji rendo makko kono bangeji ɗiɗi ɗi foof ina jiiɗi labtinde gueɗe tentuɗe e peeje ɗe ha tenti noon e gueɗe ɗen dartini dendagal peeje gaɗiɗe ngam dartinde haare nde wawde hadde nanodiral yawgal.